jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare garti hannde oɗo ñalawma aset jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi addon ɗon habaruji moɗon e ɗemgol Pulaar. ɗum noon habaruji men puɗɗorɗen ko toon to États-Unis e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to maison blanche hono kanko ministre de la défense en wayno ko gantirnoɗo tuggi ñande 31 décembre ha yettanima premier ha yetti 2 janvier taw hay goto tinani ni maison blanche ni ko toon to congrès. ɗum ɗon noon fuɗɗi wadde haala oɗo sahaa joni par ce que yimɓe jeeyaɓe laamu surtout toppiti ko fate défense fotani ummade leydi fotani jooɗade sellani taw kanko président des états-unis tinani ɗum noon ko hunde jogorde addude ko ɗamina balɗe garoje ɗen hono kamɓe toon to congrès enkiddemo kanko loyɗo awsan pour que o enquête taw hay Joe Biden tinani ene wandi Joe Biden tini gantirgol makko ko alhamis ɓenɗo o nde ɗum noon ko caggal nde kañ ko goto e conseiller ji toon to maison blanche kañum ko horum tinni haala ka hono mbiyete Sullivan wawi wonde fof ene wayno ko kanko loyɗo aston nde o antirde ene wayno ko toftitino fonction ngaji makko walla député secrétaire makko biyeteɗo Kathleen Hicks ne wayno ko on toppitino ɗum ɗon oɗo saha joni e tugnade kadi konngol gumingol toon to Pentagon hono kanko major général Pat Ryder kanko toppiti ko fate en information ngaji gummotoɗe toon to état major o wi wonde ko ñande aljuma nde hono kanko Austin ene wayno ɓamti ligguey makko ene wayno selli ɗum noon ko wawi onde fof ene wayno ko ɗamina kam ko kamɓe surtout républicain ji mabɓe continue wawde président hono kanko Austin holko woni sababu o sellani hay président mo états-unis tinani hay kamɓe kadi ko toon to congrès ɓe tinani wonde ha komo antire hôpital hande toon to états-unis hono kamɓe FBI ɓe nanggui yimɓe tato toon Florida ɓeɗo yimɓe tato noon ko yimɓe jeeyaɓe yannoɓe toon to congrès ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɓeɗon yimɓe tato ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe famille goto hen goto wiyete ko Jonathan Daniel Pollock goɗɗo wiyete ko Olivia Michelle Pollock e goɗɗo kadi wiyete ko Joseph Daniel Hutchinson ɓeɗo tato fof ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa hen ponno ñawede hono kamɓe ɓeɗo tato fof woni hen ɗiɗo caali arde ñawore ene wayno ko hunde guila nden ɗum noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko hande ɓe nangga toon to Florida donc hande tugnede document ji taw ko CNN holli ɗum wi wonde ko ene wayno nanggugol ɓeɗo tato hawri kadi koye hitande tataɓel manditare janngol toon to congrès donc e tugnede document ji ni kaldinde mbi wonde ko biyeteɗo en Olivia Hutchinson ene wayno ko avocat makko kañum ka salima jabade invitation hono CNN kono heddi ɓe fof ene wayno oɗo saha joni ɓe ngala avocat ji pour représentoɓe pour wawde wallude ɓe défendre koye mabɓe ko fati ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko FBI nangguiɓe oɗo saha joni si babunde kamɓe koye mabɓe koɓe yimɓe dognoɓe ñawoje donc wiyete ko fugitif ɗum noon maɓe gartir toon to Washington habaruji men international toon to Palestine e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to radio France international hono kamɓe IDF ɗum noon ko Israel défense forces ɗum noon ko force kamɓe Israel naaɓe communication mabɓe ɓe wi wonde ko e ñalawma hande ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe gonɗin tan kadi kala ko wiyete en commandement ji ɗi Hamas joguino toon to banggue rewo Gaza ene wayno ɓe hankkadi ɓe bonni ɗum ɗo donc joni ɓe kaddora ko commandement ji Hamas gonɗi to hakkude ko mbiyata central Gaza e banggue worgo Gaza ɗum tan ɓe keddora e tugnade haaluji gummiɗi toon hono kanko toppitiɗo ko fate konngol toon to Israel biyeteɗo Daniel Hagari o wi wonde ko ene wayno ɓe mbaɗi ken won ujunnaji jeetati taw ko soldat Hamas naaɓe ɗum ɗon noon tugnade CNN ko haali wi wonde ko kañumen mbawa confirme donki gonɗinde gongira gon est ce que kamɓe koye mabɓe ɓe kepti contrôle koɓe mbiyata walla ɓe mbari yimɓe Hamas naaɓe ɓe mbiyata ujunnaji jeetati ɓe walla même ɓe bonni commandement ji Hamas gonnoɗe toon to banggue rew Gaza ko wawi wonde fof e tugnade kadi habaruji gummiriɗi toon to CNN tuggi tan ñande 7 octobre hande har nde fuɗɗinde ha oɗo saha joni e nder ko limaki noon 22 ujunere e temene capantati e jeetato Palestine aji warama sibabu no bombardement ji walla haareji gonɗi toon to Palestine ɗum ɗo kadi ko tugnade habaruji gummiriɗi toon to ministre Hamas toppitiɗo ko fate cellal ɓe mbi kadi 70% e ɓeɗo yimɓe waraɓe toon to Gaza 70% ene wayno ko rewɓe e sukaɓe
ɗum noon ko ɗum tugnade ka hande ministre toppitiɗo ko fati cellal hagari noon ene nder commande e nder haalluji muɗum wi wonde ko ene wayno ko ɓe hande ɓe goni koye ƴeewde peeje fof nde mbaɗata pour momtude Hamas no worno hande habaruji men to Sénégal e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to Seneweb e radio France international kañum hol publi ɗum caggal nde kamɓe cour suprême mo e Sénégal ɓe mbawi gonɗinde wonde ñawol Ousmane Sonko en yannode muɗum ñande mois de mars ɓennuɗo pour wonde soke lebbi jeegom taw ko sibabude diffamation ɗum noon ko caggal nde haali haalluji ɗi ganduɗa en ɗi gonɗani e ministre toppitinoɗo ko fate tourisme caggal kadi nde gamɓe conseil constitutionnel nde ɓe retirde dossier Ousmane Sonko sibabude wiide wonko manque en ene wayno ko kamɓe a famille Ousmane Sonko e kadi supporteur uji Ousmane Sonko oɗo saha joni goni koye koko paari bawɗo wonde beele ene kaɓe ɗiɗo décision ngaji oɗo saha ɓe kalino kadi ɓe mbi wonde koyeɓe keddora plan mabɓe B et C plan B o wonno ko wonde ko so tawi Ousmane Sonko ronkama yo won candidat sibabude kayitaji mum wiyama ne manque walla sibabude kañum hoorumum natti wonde éligible sibabude ñawoji jande muɗum plan mabɓe biye wonno ko hande continde gembude hono Biram Souley Diop ɗum wonno plan C kono e wayno ko oɗon plan B o ni wayno ko oɗon kañum horum oɗo saha joni koko nanga plan mabɓe goɗɗo mum jogui noon plan C ko gembude hono ancien ministre toppitiɗo gembude hono ancien goto ministre uji mennoɗo wonde ministre biyeteɗo Habib Sy donc ene wayno plan C moɓe jogui oɗo saha joni ko gembude hono mennoɗo wonde ministre biyeteɗo Habib Sy kañum hoore mum sibabude oɗo saha député ji kewɗi taw ko wonnoɓe Pastef ko kañumen keftini ko kañum mbaɗi ɗum sponsoré kono ene wayno ko e tugnade konngol gumingol toon to biyeteɗo El Hadji Malick Ndiaye kañum woni porte parole oɗo parti Pastef wi ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗon natti wonde feere sibabude ene wayno ko noɓe mbiri ni coalition o foti ƴewde ko neɗɗo mo ganduɗa en taw jeeya koye coalition taw koye neɗɗo mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno Ousmane Sonko oɗo saha joni enen eɓene continue ƴewde plan ji keddiɗi pour mabɓe surtout pour avocat ji Ousmane Sonko hande ene wayno conseil constitutionnel ene wawi artude e mabɓe haalanaɓe wiyaɓe wonde hol kayitaji manqude en hawnaki ɗiɗon kayitaji en mbawi réglede ko wawi wonde fof eɓe paari tugnade communiqué ji mabɓe walla ɓe paari hutorade kala peeje bawɗe wonde pour mbeɗe Ousmane Sonko ne wona candidat cakkitotoɗen habaruji meɗen hande ko ton koto Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiriɗi to African News hono kamɓe commando navy mo Sénégal ene wayno ko caggal nde ɓe mbawno yittude tinde wonde won bateau goto woni tufde Dakar ɗum noon ene wayno ɓe neldino toon bateau mabɓe goto deddowo ɗiɗon bateau o wiyete ko Waalo ene wayno nde ɓe jetti bateau o en caggal nde ɓe naati toon par ce que oɗon bateau moɓe tumno yeyata ko gueɗe kaɗaɗe ɗum noon ko fate droguage caggal mum ene wayno ko yimɓe jeenoɓe bateau ɓe guddita less bateau en gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko pallanteje pour bateau beele niwo donc e tugnan hande communiqué no mbiri ni ko yimɓe sappo e joyo nanno toon to nder bateau to taw ko yimɓe militaire uji mabɓe kono ene wayno ko caggal nde bateau en sabota pour no beele ne yiwo ɗum ɗon ko peeje kamɓe yeeyoɓe drogue ne mbaɗata pour yiwde bateau ji pour beele yimɓe kala ko wiyete en preuve aji drogue en mbasa yitede ene wayno ko nde bateau o fuɗni yiwde nde en ɓe mbawi dandude yimɓe sappo taw ko militaire uji mabɓe kamɓe Sénégal naɓe kono ene wayno oɗo saha ɗoɓe jahata ɗo saha joni e yimɓe joyo hande noon kam yitede ɗum noon ko militaire uji jeeyaɓe commando ji mabɓe kamɓe wonɓe maayo pour haɓoɓe ko fati e drogue bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar hande noon ko aset jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2024 en mbaali jam on jarama